Yeritinoke haa hatti. Ɗum waɗi ko be gorko daro wakkilo wallito o sonnaajo ɗo ka suɓagol modibbo on. O waɗi dewgal ngal wonde no weli wadde kono wonde no metti ittude. Yangete haa, awa ɗo haray men jeejirma o wiya mi accitata. O gerda o mi accitata, mi sali. Ko ɗum waɗi ko be ɗum taske taw moƴƴi ndaare yurne haa beru ko neɗɗo wawata yiide kon. Ɗo ton piiji goɗɗi goo neɗɗo wawata yiide ɗi. Koddori Allah ko neɗɗo wawata yiide few. Ano rawni tawa no ɓawli kir. Wal aks. Qawluhu, konngol makko, "Wa ayyuma imra'atin wahabat nafsaha li rajulin." Ay hibatul mar'ati nafsaha li rajulin. Sonnaajo okkitirgol hoore ɗum ɗo khasum bir rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗon ko hertor ɗum nelaaɗo tun, ko nelaaɗo tun newnana ɗum. Yo sonnaajo ar inna mi okkiima hoore an, o inna awa mi jaɓi, ɓe humwa ɗon dewgal ngal. Tawa mawɓe jewon annda few. Qala ta'ala, Allah towɗon o wi, "Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyyi in arada annabiyyu an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minin." So ma sonnaajo gomɗinɗo julɗo, si tawi o okki ko nelaaɗo on, tawi nelaaɗo on le no faala resude mo, an yastankiha, haa nde o resata mo, haray no dagi. Kono Allah wi ɗo, "Khalisatan laka", no laaɓan ma an tun, no hertani ma an tun, "min dunil mu'minina", gaa e julɓe luttuɓe ɓen non kan newnanaaka ɗum dey. Li anna ar-rasula waliyun lil umma. Sabu nelaaɗo ko waliyu mofte ɗen fuu. Kanko laami mofte ɗen fuu. Ko ɗum waɗi kanko mo waawi humande hoore makko dewgal. Naajo ɗon, kanko e waliyaaɓe makko ɓen fuu, ko nelaaɗo woni waliyaaɓe maɓɓe. Idan haray no dagi, no wayi wasi tawi jooni goɗɗo o wasiike, o inna si tawi ko min kaari, si ko min attima mayde, ustaz kaari, si ko min attima faataade, haray ɓe ɓiɓɓe an jiwɓe ɗo, mi halfinima ɓe, dankanolan ɓe, ne'aaɓe, jannginaaɓe, okkitiraaɓe kadi. Ko an mi halfiniɓe nani. O ɗo, si o dankike ɓe ne'iɓe haa goɗɗo e maɓɓe fewndike jombeede, tawi noon himo faala jombude. O toro hombo, o toro hoore makko. Ko ɗo ɓen tawalli tarafay al aqdi. Toroto ɗon ko kanko, okko o ko kanko. Eh? O wayna jooni awa, min a docteur Maduri, mi nanaamo kadi. A, miɗo faala yon resinan o jiwo mo halfina ɗon ɗo fii newgol. Mi inna kadi awa, mi resinima. Ani to na ton awa, o jiwo ɗo ko min gasayno mo okkitirde, kono mi okkima hoore am. Sella. No woodi ɓe sellata, kono no sella. No waawi wa so tawi goɗɗo kadi jonnima goɗɗum inna ɓum yeeyano in ɗum ɗo, yeeyanan o téléphone. Ko tawɗa no marsa ka, marché o, yeeyu. Yahoya ha tawa inna mo den o téléphone min tigi lan ha to jine ogoy. Yeeyama ɗon hoore ma. An woni yeeyo on, an woni soodowo on. Nam ko kanko woni waliyu mofte ɗen fof. Si goɗɗo e ɓee ɗo e sonnaaɓe ɗo tawi mo hatonjine muɗum, ko wi'gol mi okki hoore am. Amma noon luttuɗo wi'gol a menen ko men waliyaaɓe telimile ɓen. Awa menen haray ɗum ɗon ko men ewnaaɓe, ɗum ko sama kala noon. Jaɓataake de. Qawluhu, konngol makko ngol ka o wi'i, "Yu'aqabani in nala minha shay'an", kamɓe ɗiɗo ɓe lettete, ɓe yaggine, ɓe donkine si o memi e sonnaajo on huunde. O wi'i, "Fa in tazawwajathu", si sonnaajo on jombii mo, kamɓe ɓe wi'ira noon, ɓe ina sonnaajo on jombii gorko on. Enen ko wi'eten ko gorko on jombii sonnaajo on, ma sonnaajo on jombaama ka gorko on. Kono Arabu kam ɓe inna sonnaajo on jombii gorko on. Si tawi sonnaajo on jombi o gorko, biduni idni waliyiha, ko aldaa e duŋayee ɓe waliyaaɓe. Oya hajja kaari, ma jaajan kaari wonde ɓe, o jombaama. Ii, ko hombo okkitiri mo? Kanko okkiri, kanko suka. Ɓe humi toon dewgal. O wi, "Fa innahu yufarraqu baynahuma." Haray hakkunde maɓɓe sendete fes. "Wa yu'aqabani ala dhalika." Ɓe lette kadi e hoore ɗum, ɓe focce ma, ɓe sokoye ma, ɓe yagge, ɓe sanctionné. Hadha al aqda, sabu nde ɗo finde, ngal dewgal ɗo faasi ɗum ko finde bonde merere. Qala al muallifu rahimahullah, "Wa idha ra'ayta ar-rajula yat'anu ala ahadin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu, fa'lam annahu sahibu hawan wa sahibu qawli su'in li qawli rasulillahi sallallahu alaihi." Faqad alima an-nabiyyu sallallahu alaihi ma yakunu minhum min az-zalali ba'da mawtihi, falam yaqul fihim illa khayra. Wa qawluhu, "Dharu ashab, la taqulu fihim illa khayra, wa la tuhaddith bi su'in, aw wa la tuhaddith bi shay'in min zalalihim, wa la harbihim, wa la ma ghaba anka ilmuhu, wa la tasma'hu min ahadin yuhaddithu bihi, fa innahu la yaslamu laka qalbuka in sami'ta." O addi masala goɗɗo goo. Sallallahu alayhi. Woni noon ko hara ko siɓɓe makko ka enɗan, woni ko wondiɓɓe makko tawa na ɓee ɗoo no haana teddineede julɓe. Ɓee ɗoo no haani jonnutugol ɓe ɓural ngal Allah okki ɓe ngal, ko waɗi ko Allah suɓii ɓe, suuti ɓe, waɗi ɓe yo ɓe wonu takko Nelaaɗo, ɓe dankoo mo, ɓe hiwa mo, ɓe wallitoo mo, ɓe tambitoo mo haa o yottina, ɓe jannga e juuɗe makko, ɓe ekkitoo e juuɗe makko, ɓe ƴetta Alqur'aan on e juuɗe makko, e sunna on e juuɗe makko, ɓe yottina ɗum kadi e wonɓe arooɓe ɓaawo ɓen, kamɓe woni ƴanngal ngal hakkunde mofte ɗen Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓee ɗoo, o wi si no yuwa ɓe, goɗɗo e ɓe, anndu oo ɗoo ko neɗɗo jokkuɗo mbeleeɗe, jokkuɗo faale. Faale muuɗum, no wowla ko faala, no waɗa ko faala. O ko joomiraawo konngol bonngol, ko waɗi e ɗenngal goɗɗo fontagol haa hewtoya ɓurɓe teddude ɓen, tawa ko ɓen ɗon on tigi yuwata, ko ɓen tigi aybinta, ɓen ɗon on tigi ɗaɓɓitata. Oo ɗoo ko malkisaaɗo, o hawrondiraali e sawaaba. O addi ɗo hadisaaji ɗii ɗoo, na wondema ka sellugol, e sanadu majji on haala no jokki ɗum, kono maana majji on no selli, no woodi hadisaaji goɗɗi goo kadi no waawi tambitaade ɗi haa ɗi waawe huutorde. Ɗo Nelaaɗo maaki, si tawii woɓɓe woni e wowlugol wondiɓɓe am ɓen ko boni, kundule mon ɗen. "Idha dhukira ashabi fa amsiku." Si boni onon jogitee ɗenɗe mon ɗen. E hadis goɗɗo goo o wi, "Dharu ashabi la taqulu fihim illa khayran." Tertee ɓe wondiɓɓe an, ta on wowlu e maɓɓe de sinaa ko moƴƴi. O wi ɗo rento wota a wowlu hay huunde ko ɓe zalal, ko ɓe morti, morta. Wonaa gereeji waɗɗi hakkunde maɓɓe ɗin, ta ukko ta wowlu ton few. Kala ko ganndal maa ngal wirnii e muuɗum, wiigol tun mi nani, maa e deftere kaari de, ɓe defte kaari je no wi'a huunde kaari, ta naatu e muuɗum few. O wi kadi ta heɗo ɗum ɗo e goɗɗo. Mo no wowla ɗum, nanngu laawol maa yaha. Ko waɗi si a heewi heɗagol, No waawi ɓernde ma nden ƴettoya jooni, ene wa jooni ko ɓe wowlta ko, ko goonga. Haray tana araniima. Ta heɗo few. Mi heɗoto, mi gomɗinta. Mi janngay tun bilaaka, kono mi gollitirta. Sa janngi, no waawi ñande goo gollitira. Sa heɗike haa kadi, no waawi kadi ɗum waɗa batte e ɓernde ma. Sharhu fii laɓɓingol ɗum ɗo, o wi min alamati ahli dalali, no jeyaa e maandeeji yimɓe majjere, wa ahli nifaaqi, e yimɓe naafiqiyaagal. No jeyaa e ko ɓe annditirte e maandeeji maɓɓe, annahum yat'anuna fi ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɓee ɗoo hiɓe yuwa wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen. Ɓe yuwa ɓe. Ta'anu yuwugol ko wowlugol on tigi, wowlugol ellaaji, baka ellaaji e makko. Wi'ugol jooni ɓe yaltuno diina. Ɓe ko bonɓe, ɓe jattuno khilaafa on, ɓe wujjuno ɗum ɗo, ɓe wanno ɗi boneeji ɗo. Li annahum, sabu ɓee ɗoo yimɓe majjere, yimɓe naafiqiyaagal, yubghidunahum, hiɓe monanoo, hiɓe tikkana ɓe wondiɓɓe Nelaaɗo. Wa man yubghiduhum, mo tikkanii ɓe wondiɓɓe Nelaaɗo, monanike ɓe, fa huwa munafiqun, haray oo ɗoo ko naafiqiijo. Yudhirul imaana, himo yaltintinna gomɗinal, wa yubtinul kufra, kono himo suuɗi keeferaagal ngal nder. Wallahi, ɓee ɗoo Shiyaaɓe, gila ka fuɗɗagol maɓɓe, ka sincugol maɓɓe, ko ɓe sinciri ngol laawol ɗoo ko mone Lislaam. Ko mone Lislaam, mone Lislaam no Alla jonni ɗum doole haa liɓi laamuuji keeferaagal ngal ɗi fof majjino e muuɗum dawlal Farisiya. Impérateur Farisiyankooɓe ɓen, hari on tumaati ko ɓe jeyano e ɓurɓe jogaade doole ɓen, kamɓe Ruumiyankooɓe ɓen, ko kamɓe wonno qutbuuji ɓen, wano Amerik e Riisi fewndo on e foolondirde non. Lislaam non ari, Alla jonni ɗum doole haa udditoy ɗin ɗon, ɗen ca'e ɗon fop, Farisiyankooɓe ɓen fop, Qadisiya e Madain fop, tappi ɗum haa daati nder fof wonti Lislaam. Ɗum tawi hawranaaɓe few, ɓe naati, woɓɓe buy e maɓɓe naati ka Lislaamu, Lislaamu on moƴƴi. Kono woɓɓe goo naatinkinni, ɓe inni, "Aa, ɓe Arabuuɓe ɓe tawata hari hanki meɗen ɓuri ɓe ɗi fop majji. Ko ɓee ɗoo hannde wonta ardiiɓe men, ko ɓe wonata almaamiiɓe, ko ɓe wonata lamɓe, ko ɓe wonta fewjooɓe." Ɓe tawi ɓay ɓe fewtino Lislaamu, ɓe ƴetti kaafaaje, ɓe gerdi haa Lislaamu fooli ɓe, tappi ɓe haa ɓe hewtoy ka maadi. Jooni naa non ɓe gerta. Ɓe inni, "Jooni naaten ka nder Lislaamu, ko ɗon bonneten." Ɓe naati ka Lislaamu, ɓe sinci ngol laawol Rafida, Shia. Ndaare seede ko ɗon woniri ɓay ɓiɓɓe Alhuseyni ɓen. Ko ɓe tawata neene muuɗum ko Farisiyankoojo. Ɓen ɗon ko ɓe kaawu maɓɓe. Ɓiɓɓe Ali ɓen fop, ko ɓen ɗon wi'aa, ko ɓen ɗon gasa lontaade. Almaami maɓɓe 12 no fop ko e ɓen ɗon. Alhasan no mari ɓiɓɓe. Muhammad ibn Hanafiya, on kadi ko ɓiɗɗo Ali. Kono ɓen no fof woltaake fii muuɗum. Ko ɓay ɓeeɗa kañum ɓen ɗon neenala mon on ko Farisiyankooɓe. Ko ɗum wasi ko ɓen ɗon woni mawninaa ɓen, ko ɓen watta haa hewtoy Allah. No nder ton, piiji ɗi no nder ton, kono yimɓe ni nalani ɓen ɓaawo gaa ɓe annda. O wi, ɓee ɗoo, anna hubbahum, sabu yiɗugol ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo, iimaanun ko gomɗinal, ko diina, ko julɗankaagal. Nelaaɗo maaki, yimɓe Madiina ɓen yiɗataa ɓe sinaa gomɗinɗo, añataa ɓe sinaa naafiqiijo. O maaki, maande gomɗinal ngal no anndora neɗɗo on ko o julɗo, ko o gomɗinɗo, yiɗugol yimɓe Madiina ɓen. Ansaar, hubbul ansaari min al iimaan. Hadis selluɗo. O wi, wa bughduhum, tikkangol ɓee ɗoo sahaabaaɓe, nifaaqun, ko naafiqaagal. Kama fil hadis, wano arno e hadis o. Li annahum, sabu ɓee ɗoo sahaabaaɓe, sahaabatu rasulillahi, ko wondiɓɓe Nelaaɗo, immode jooɗode makko, teekidaaɓe makko, yaadaaɓe e nokkeeli ɗin fow, ka seteyaagal, ka saare. Awsa bihimu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo wasiike fii maɓɓe khayran, moƴƴere. O wi'i ɓee ɗoo waɗanee ɓe moƴƴere. Moƴƴe e maɓɓe taw yennuɓe. An masabbatihim, o haɗi ga yennugol ɓe. Fahumu alladhina nasaru rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓen woni ɓen ɓe tawata ɓe jingani Nelaaɗo, ɓe walli mo. Wa hajaru ma'ahu, ɓe feridi e makko, ɓe dogi, ɓe yaadi e makko. Wa nasaruhu, ɓe walli mo, ɓe tambiti mo. Wa awahu, ɓe werni mo, ɓe baki mo, ɓe tambi mo. Alladhina hajaru, ɓen ferɓe iwɓe Makka ari Madina yaadi e makko, humul muhajiruna, ko ɓen woni wi'ete ferɓe ɓen, doguduɓe e makko ɓen. Walladhina awaw wa nasaru, ɓe wernuɓe, walliti, tambiti, humul ansar, ko ɓe ɗo woni wallo ɓen, ɓe woni tambiti ɓen yimɓe Madina ɓen. Wala budda, feere ala, min hubbihim jami'an, yiɗugol ɓe fop maɓɓe. Wa thana'i alayhim, e jarnugol ɓe, manta ɓe. Wal iqtida'i bihim, e ñembugol ɓe, ñentina ɓe. Falladhi yat'anu fihim, on mono yuwa ɓe. Wa yatanaqqasu, o ɗuyta martaba maɓɓe on, o ɗuyta ɓural maɓɓe ngal. Hadha, ɗum ɗo, ɗe golle makko ɗo, dalilun, ko ko tindinta, ala annahu, wonde o ɗo wawɗo ni, la yuhibbu rasula sallallahu alayhi wa sallam, o yiɗa Nelaaɗo. Hay enen, neɗɗo weldiɗɗo ma, immode jooɗode ma, tambitiiɗo ma, walluɗo ma, sa añi o, mo añi o ɗo, haray o añima. Ɗum sikke ala ɗum. Li annahu, sabu o ɗo wawɗo ni, law kana yuhibbu rasula, si tawino mo yiɗno Nelaaɗo, la ahabba sahabata, o yiɗano sahaba ɓen kadi. Fama abghadahum, tikkantaɓe sahabaɓe, illa man abghada rasula, sina tikkanɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wa man abghada rasula sallallahu alaihi wasallam kana kafira. Mo tikkani Nelaaɗo, haray woni kefeero. Mo wonani ke Nelaaɗo, añi Nelaaɗo, haray woni kefeero. Ko be yiɗe Nelaaɗo. Sey yiɗay Nelaaɗo, en yiɗay ɓe o yiɗunooɓe. Wawata wonde hiɗen yiɗi mo, ɓe o ɓurno yidde ɓen, ko ɓen woni ayɓe men ɓen. Haray marsali. Ɓee ɗo Shi'aɓe, ɓe Rafida en, ɓee ɗo ko yimɓe ɓe Allah jaasini. Wallahi, ko yimɓe ɓe Allah hoyni. Annaba ɓen fuu no annda ko e mofte ɗen maɓɓe ɗen fuu haray ko ɓuri moƴƴude ko wondunooɓe e nulaaɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗum Alyahudu ɓe lanndama ko hombo ɓuri moƴƴude. Ɓe wi ko wondunooɓe e Annabi Muusa ɓen. Annasara ɓe lannda ko homɓe ɓuri moƴƴude, ɓe ni ko Hawariyina en. Hawariyuna en wondunooɓe e Annabi Iisa ɓen, janngi e juuɗe makko, yottini. Shiya ɓen inna ko hombo ɓuri bonde, o wi ko wondiɓe Nelaaɗo ɓen. Jaasuɓe. Alhaali on ko noon wayi. Si tawi ɓee ɗo darinooɓe ɓay pellet, ɓe darino ka diina ka marsataano goy. Few. Ko sunna Allah non. Ɓay na malaa'ikaaɓe cippoto darno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haa o yottina. Haa ka diina ka ñiiɓi. Few Nelaaɗo. Nelaaɗo faati kadi ɓe kontini ɗon, ɓe dari, ɓe haɓi haa ɓe hewtoy Europe. Bilad Mawara an Nahar, Azerbaijan, Armenia, e Marwa, e to ɓe yahi haa ɓe hewtoy ɗo haa Siin. Si tawi ɓeeɗo ko ɓe meere, ɓeeɗo ko ɓe fus, ɓeeɗo ko yaltuɓe diina, ɓeeɗo ko sumayɓe, haray mi annda ko munata aljanna. Haray diina ko sama kala. Allahul musta'an. Qawluhu, fa'lam, anndu, annahu, haray oo ɗo saahibu hawan, ko jom mbeleeɗe, ko jokkuɗo faale mum. Saahibu qawli su'in, ko joomiraawo konngol bonngol. Ay, man yasubbu sahabata, mono yenna ɓe sahabaaɓe. O ɗo saahibu hawan, o ko joom mbeleeɗe, ko jokkuɗo mbeleeɗe, yattabi'u hawahu, mo jokki. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, wa man adallu, ko hombo majji haa hewti, mimman ittaba'a hawahu, on jokkuɗo mbeleeɗe muɗum, bi gayri hudan, ko alda e peewal, min Allahi, immorde Allah. Alaa majjuɗo hewti o ɗo. Idan ɓeɗo alaa majjuɗo hewtiɓe. Wa sahibu bid'atin, o kadi ko joom bid'a, ko sincuɗo piiji ɗum alaa no fewndo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa sahibu nifaqin, ko joom naafiqiyaagal. Fa kullu sharrin fi, fof no e nder o. O ɗo dartiiɗo no yenna ɓe sahabaaɓe, no aybina ɓe, no wikkoo ɓe, no hayfina fii maɓɓe. Kala bone fof, yani ko ɗon woni e fottirde boneeji ɗi. Allah dandu en. Qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, maaku Nulaaɗo kawa maaki, "Idha dhukira ashabi fa amsiku", yani alwajibu, ko waɗɗi kon e tele men enen, assukutu, ko deƴƴugol, an ashabi rasulillahi, gaay ɓe hara en wowlaali palje maɓɓe ɗen e ellaaji maɓɓe ɗin. Wa adamul kalami fihim, waasugol wowlugol fi nder maɓɓe ton, ellaaji maɓɓe ɗin, illa bi khayri, sina hara ko moƴƴi wowlete. Sa wowla e wowlu ko moƴƴi, sina ɗum fanku. Wa sana'u alayhim, e jarnugol ɓe manta ɓe. Wa adamu dukhuli fi shu'unihim, e angal naatugol en fi piiji feƴƴinooɗi hakkunde maɓɓe. En mbano woodi hannde problème ji, en mbano woodi ellaaji, en mbano woodi jogiiɓe ellaaji le honno. No woodi ko haana wowleede, si tawi ko yo aybine, si tawi ko yo hoyfine, ha ɗum hannde no woodi. Harana ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo. Qawluhu, konngol makko, faqad alima annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma yakunu minhum min zalalin ba'da mawtihi, falam yaqul fihim illa khayran. O wiɗo al ismatu, reenegol ngol wona faljata, bin nisbati lis sahabati, wonande ɓe telem sahabaaɓe Nelaaɗo ɓen, li ijma'ihim, ko si ɓe fof ɓe mooɓondiri, ka ɓe mooɓondiri ɓe fotti kon e hoore mum, ɗon faljere wonata ɗon few. Ɓe fof fotta e hoore faljere. Fa idha ajma'u, si tawi ɓe fottani, ɓe mooɓondiri e huunde, fa ijma'uhum ma'sumun, haray ko ɓe mooɓi e hoore mum, ɓe fotti e hoore mum kon ɗum ɗon, ko reena ɗum, faljere wonata ɗon few. Wa ijma'uhum hujjatun qati'atun, ko ɓe mooɓondiri e hoore mum, ɓe fotti e hoore mum kon ɗum ɗon woni hujja, woni dalil taƴuɗo, woni pellet haanɗo gollitireede julɓe ɓen fof. Lutta yulɓe ɓen, e ƴulɓe ɓen, e ƴulɓe ɗen. Ko ɓe fotti e hoore mum ko sahaaba ɓen fof fotti e hoore Abu Bakr yo lonto. Ɓe fof ɓe fonti yo Umar lonto. Ɓe fof ɓe fotti yo Usman lonto. Ɓe fof ɓe fotti yo Ali lonto. E piiji ko ɓe ja, ko goɗɗo arta ɓaawo ga inna, menen mi wona men d'accord. Fotti ɗon. Tawi, si tawi Cour suprême on validi e résultat ji ɗi, ɓaawo seni naɓi ɗi toon, validama, ko goɗɗo contestata ga inna, non, menen mi wona men d'accord. Ɗum ko seera ni ha police ara. Wa amma iza ikhtalafu, amma si ɓe e masala. Fa hadha, ɗum ɗo, yunzaru, ndaarete, ila man ma'ahu dalilu minhu, mo tawata mo dalil wondi e muɗum, mo tawata no jogii dalil ka konngol muɗum, on ɗon ƴette konngol mum ngol ɓay sabu dalil on, ɓay si ɓe luutondiri e masala. Ka gayrihim, wano woɓɓe goo ɓe wonaaɓe non ɗon haray. Wa laysu ma'sumina min al khata'i bin nisbati li afradihim. Ɓe wonaa reenaaɓe hiwaaɓe ka faljere. Si ndaarama gooto gooto maɓɓe on, gooto maɓɓe no waawi faljude. Ko woni ɓe fof ɓe mooɓondirta e faljere, ɓe fof ɓe fotta e hoore faljere nde, nden no lutta. Faqad yahsulu minhum ba'dul khata'i. No waawi heɓo e maɓɓe ton yoga e palje. Ko ɓe waɗiri ijtihad, ɓe ɗaɓɓiti e goonga, si Allah juɗe. Enen ahlu sunna wal jamaa, ko wiɗen faljata wo ko Allah, kanko tun. Nelaaɓe ɓen tabintintaake wole faljere. Hay si ɓe falji, Allah wurtana ɓe kisan. Kono luttuɗo wonɗo wo wonɗo. Wonde hoore. Walakinna Allaha ghafara lahum. Ko woni tun Allah yaafike ɓe ɗen palje ko ɓe wanno, Allah yaafinoke ɓe. Wa khassahum bi suhbati, o hertini ɓe wondugol e Nelaaɗo. Falahum, no woodani ɓe fadailu ɓure, tughatti, ɗen ɗon no suuma, no ɓuri, ma gadi yasduru, ko tawata no waawi iwde, yaltude min ba'dihim, immorde e yoga e maɓɓe, min al khata, immorde e faljere. Wa dhalika li umurin, ɗum ɗo ko fii piiji ɗi arooji ɗo. Maana, ɓe faljay, kono moƴƴereeji ko ɓe mari kon, ɗum suumay ɗen koye paljoy ko ɓe faljata ko moƴƴi non. Sabu honɗum? Sabu ɗi piiji ɗo. Aranun ɗum, awwalan, li annahu mujtahidun lam yaqsidil khata'a. Sabu o sahaabaajo, hay so o falji, ko e tinnaare o faljiri, wonaa faandaare faljere. Innama ijtahada, anndu oo ɗoo o tinni, o ndaari, o eti fii yo hawrondir e ko ɗaɓɓaa kon. Walam yusibil haqqa, tawa non o hawraali ɗon e goonga ɗon. Ka koddori Allah, o hawraali e goonga. Fa huwa ma'jurun, oo ɗoo le ko yoɓaaɗo, mo mari njoddi. Wa maghfurun lahu khata'uhu, ko yaafaaɗo kadi bakkatuuji makko ɗin. Man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun, wa in asaba falahu ajran. Goonga, o etike fii ɗaɓɓutugol peewal, o etike fii ɗaɓɓutugol moƴƴere, o yanngike haa, kono o hawrondiraali. O falji, emo jogii njoddi, o yoɓɓe kon e faandaare makko fii hawrondirgol e ko moƴƴi kon. Si Allah hawrondinii mo, o heɓii baraaji laawi ɗiɗi. Wa thaniyan, ɗimmun ɗum kadi, anna lahum min al-fada'il, ɓee ɗoo no mari e ɓure, ma yughatti ma qad yahsulu min ba'dihim min al-akhta'i. Ko tawata suumay sudday, ko waawata heɓaade e yoga e maɓɓe immorde e palje. Li anna Allaha radiya anhum, sabu Allah nike ɓe. Wattala'a ala ahli Badrin, o ƴeewi yimɓe Badr, o humpiti yimɓe Badr, o jiimi e yimɓe Badri, faqala, o wi'i, he, i'malu ma shi'tum, golle ko faalɗon wo hannde kadi. Faqad ghafartu lakum, mi yaafike on goy. Si tawi Allah wi'i yaafike goɗɗo, ko an, ko ɗum felanta on? Nahnu ma nusibna hukkaman wa qudatan ala haula. En waɗaaka, en toɗɗaaka ko enen woni jugeooɓe ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo. Ko hombo wi'i an ko a juge, ko a jugejo, ko an woni ñaawooɓe sahaabaaɓe, inna oɗa falji, oɗa faljaali? Wonaa woni ka Cour suprême fii ñaawugol ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo. Qala sallallahu alayhi wa sallam, aw qala azza wa jalla, Allah toowɗo on o wi'i, laqad radiyallahu anil mu'minin, gomɗi, goongi, pellet, Allah weltanike ɓe julɓe. Idh yubayi'unaka, tuma nde ɓe ƴettuno ma aadi, ɓe bayɗondiri e maaɗa, tahta shajarati, ka ley leggal. Ka ɓe ƴettuɗo ɗon aadi, wonde ko on fof maayon si tawi Usmaani maayi, ɓe waraama. Ko wari mo ko wara on, on fof. On fof yeeyuɗon ɗon Allah wonkiiji mon ɗin. Ɓen tawanooɓe ɗon ɓe fof maɓɓe, yahayɓe wuluure, ɓee ɗoo fof ko ɓe yimɓe naatooɓe aljanna. Allah wi'a weltanike yimɓe haa gayna, a wi, yiltoɗaa inna wonde ɓen ɗon ko ɓe heeferɓe. Ɓay e nder ɓen ɗon Abubakir no e maɓɓe, Omar no e maɓɓe. Waɗa bayondira fii defandugol. Si tawii no, ko jooni ko imma Allah anndaa ko aroyta ko yeeso. O wi'a o weltanike ɓe. Yahoya non ɓe fof ɓe wonoya, awa ɓe yaltoya diina en. E ɓe, si miɗo annduno. Ɗum ɗo, wi'ata ɗum ɗo kala julɗo. Ɓaawo non Allah no anndi mo, kanko mo anndi ko waɗi kon, himo anndi ko waɗaali kon, himo anndi ko waɗoyta kon. O wi'i o faljere nde tawata o yaafataako. Wa qala Allah, Allah o wi'i kadi fahin, laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansar. Allah wi ko goonga, ko goonga tigi, Allah jaɓi tuubuubuyee, jaɓani nulaaɗo makko on tuubuubuyee on, jaɓani ferɓe ɓen, jaɓani taakamɓe ɓen. Yo sa itti, wi'a, an a wi'ay ɗo sina kaari e kaari e kaari, addu dalil. Ɗo ɓay al ko lil jins. Ferɓe ɓen, eta kamɓe ɓen. Joni sa itta ɗo Abubakar e Omar e Usman, ɓe heɓa ɗum dalil. Si tawi non, Allah jaɓani ɓe ɗo tuubu buye. Haray ko no ɓe felirte kadi goɗɗum goo. Hadi ammatun, oɗo aya ko hunnuɗo. Faqad taba Allahu alayhim, Allah jaɓani ɓe tuubu buye. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah towɗo on kadi fahin, o wi, "Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu, wa laqad afa Allahu anhum." Ɓe huccutunooɓe dogi. Ñande feddeeji ɗin ɗi hawri, fedde julɓe e fedde heeferɓe. Ɗum ɗo ka Hunayni waɗi, ka Uhudi waɗi, o dogi. O wi, "Innama stazallahum shaytanu," ko mortiniɓe ko seytaane. "Bi ba'di ma kasabu," sabu yoga e faljereeji ko ɓe wanno, ellaaji ko ɓe wanno, seytaane mortiniɓe ɗon, ɓe dogi. Kono Allah yi, "Wa laqad afa Allahu anhum." Wallahi, ko goonga, Allah yaafike ɓe. Allah yaafo ɓe felaaɓe. Aya moti. "Hum maghfurun lahum," ɓee ɗo ko ɓe yaafaaɓe. "Fahum la mat'ana fihim abada." Kamɓe ɓe mara ka yuwete fes, ɓe mara yuwande, ɓe mara ella telen ɗon few. O wi, "Wa qad alima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma yakunu minhu min az-zalali ba'da mawtihi." Konngol wallifiiɗo on ka o wi ɗum ɗo. O wi, "Annabi sallallahu alaihi wasallam la ya'lamul ghayba." Nelaaɗo anndaa ko wirnii dey, "illa ma atla'ahu Allahu alayhi," so wonaa ko Allah ƴellintinni mo e muuɗum. No woodi piiji goo Allah hollii mo. Kono wiigol kala ko wirnii kon fof Nelaaɗo no anndi, o woye. Enen yimɓe sunna ɓen en jaɓaa ɗum few. Fa qawlul mu'allifi, konngol wallifiiɗo no ka wi, "Qad alim," Nelaaɗo anndi, yani ko o faandi ɗo, "bima allamahu Allahu min dhalika," ko Allah anndini mo kon e kon ko wirnii ɗon, "wa ma atla'ahu," e ko Allah ƴellintinni mo kon e ko wirnii kon. Wa lihadha qala sallallahu alayhi wa sallam, ko sabu ɗum ɗo, ɓay Allah no ƴellintinnunoo mo e ko wirnii piiji goɗɗi goo ɗi hewtaali mofte makko ɗen ko ɓe waɗoyta. Tawa Nelaaɗo hara on tumaati on faatike. Allah subhanahu wa ta'ala anndini mo, kanko Nelaaɗo o maaki, o maaki ɗo, "Fa innahu man ya'ish minkum," ko haani anndugol ko mo wuuri e sudan, "fasayara," himo jogori yi'oyde yeddondiral ɗuuɗungal. Jooni noon, "fa alaykum," haray so tawi on yi'oyi ɗum no waɗɗi on, no farli on, miɗo yamiri on bi sunnati, jogitagol sunna an on, "wa sunnatil khulafa'i rashidin al mahdiyina min ba'di," e sunna lontotooɓe feewɓe ɓen, fewnooɓe ɓen, tindinooɓe ɓen ɓaawa. Ɗum ɗo hari waɗaali, kono Allah humpiti mo, ƴellintinni mo wonde ɗum ɗo waɗoyay. Akhbarahu Allahu, Allah humpiti mo, annahu, wonde sayaqa'u ikhtilafu, yanoyay yeddondiral hakkunde mofte ɗen. Fa awsahu, o wasiyii ɓe, bima yasna'una, ko ɓe watta kon, indal ikhtilafi, saanga luutondiral ngal yani. Wa kanu kadhalik, ko noon kadi ɓe wonirnoo le. Kana sahabatu, ɓe sahaba ɓe wonino, idha ikhtalafu, si ɓe luutondiri, fi shay'in, e huunde, raja'u ila alkitabi, ɓe yiltoto ka deftere Allah, wa sunnati, ɓe yilto ka sunna Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa anhaw ikhtilafahum, ɓe gayna ɗon kisa yeddiral ngal, ngal lanna ɗon. Wa raja'u ila alhaqqi, ɓe yilto ka goonga. Falam yaqul fihim illa khayran, Nelaaɗo maakaali e ɓe sahaabaaɓe sina ko moƴƴi. O wi'aali e ɓe, awa kaari, on heeforɗinay kaarijo. Kaarijo ko ni wayi. Nelaaɗo ko maaki ɓe sahaaba muɗum ko moƴƴi tun o maaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam asna alayhim. Nelaaɗo mantiiɓe e jarniiɓe. Ma atla'ahu, e wonde ko Allah ƴellintinii mo kon, ala ma yahsulu fihim ba'dahu, ala ma yahsulu fihim ba'dahu. Ko Allah ƴellintinii mo kon, ko o ƴellitii kon, ko heɓoytoo kon e maɓɓe ɓaawo makko, palje ko ɓe waɗoyta kon, gereeji ko ɓe waɗoyta kon. E hoore ɗum ɗon fof, fii kala o anndii ɗum, kono haɗaali o manti ɓe, o jarni ɓe. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, Maaku, Nelaaɗo ka o maaki, "Dharu ashaabi la taqulu fihim." Terte ɓe wondiɓɓe an, ta on wowlu e maɓɓe sina ko moƴƴi. Dharu yani utruku, terte. Dharni wa man khalaqtu wahida. Ay utruku ashaabi, terte ɓe wondiɓɓe an, minal kalami fihim, wowlugol e nder, wowlugol e maɓɓe. Wala taqulu fihim illa khayran, tan wowlu e maɓɓe de sina ko moƴƴi. Wa asahhu min dhalika, ay ko ɓuri sellude e ɗiɗo hadisaaji, hadis, ko o hadis kan Nelaaɗo maaki, "La tasubbu ashaabi," wota on yennu wondiɓɓe an ɓen. Ndaare. Nelaaɗo maaki, "Ta on yennu wondiɓɓe an ɓen." Ko hombo o itintinni ɗo? O inni sina kaari e kaari. "Fa walladhi," mi wondiri on, "nafsi biyadihi," mo wonki an kin woni e jungo mum. "Law anfaqa ahadukum," hara okkitirino goɗɗo e moɗon, "mithla Uhudin dhahaban," kanŋe ko fotta e fello Uhud, ko fotta e fello Uhudi kanŋe, hara no wawno wonde, eɗen andi wawata wonde, si kanŋe aduna on fof moɓindirama, yonata hay 1 pour 1000 e fello Uhud. Kono hara no wawno wonde, mo heɓino beru fello Uhud, heɓi tonuji 1000 kanŋe. Ɗum ɗon fof o hokkitiri fi sabilillahi. Ma balaga, o hewtata mudda ahadihim, muddohum goɗɗo e maɓɓe. Feccere muddohum. Yani golle maɓɓe seeɗa, no ɓuri golleji men buy. Fal amalul qalilu min ahadihim, golle seeɗaje immorde e goto goto maɓɓe, khayrun ɓuri moƴƴude min al amalil azim, immorde e golle mawɗe, mimman jaa ba'dahum, e ɓen arɓe ɓaawo maɓɓe. Li sabiqatihim bil islam, sabu adagol ɓe ngol naata kal islam. Iɗen andi pellet fewno ko ɓe sahaba ɓe naata kal islam, tentini attiɓe ɓen. Hal islam wela natude? Hal islam wela natude? Iɗen andi on tumati hari si a naati ɗa andi ko piggal e hoyre, e raɗede, e wikkede, e aybinede, e waɗede piiji ɗin fof. Kono ɓe wakkili ɗum, ɓe naati. Ɓe letta, ɓe tampina, ɓe piya, ɓe raɗa, ɓe sasina. Kono ɗum ɓe yiltitaki few. Woɓɓe lutti e mum, "Fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Wa ma baddalu tabdila." Ɓe wattitali few, ɓe rekilali few. Ko ɗum haa woɓɓe lutti e muɗum, haa woɓɓe Allah waɗoyi gonga kan tabiti e juuɗe muɗum. Subhanallah. Ɓeɗo taw ko neɗɗo yoɓirta ɓeɗo ko yennugol ɓe, ko aybingol ɓe, on tigi andamo ayibaji no ɗaɓɓite, sina ayibaji ɓe. Subhanallah. Qawluhu, "Wala tuhaddith bi shay'in min zalalihim wala harbihim, la tatahaddath bima jara baynahum illa ala wajhi al-i'tidhari anhum." Wota yewtu dey ko doguno hakkunde maɓɓe kon e gereji e hawreji, sina hara ko yeeso ɗaɓɓugol nganto, ngantinanagol ɓe. Si tawi hay bandiji joni wurtiɗi e aduna on ɗo no waɗa piiji, no waɗa piiji, hay ɓen yimɓe ɗaɓɓanay ɓe toon ngantoji, "O, ko ɗum ɗo, ko ni warri, ko ni warri," ɗaɓɓa toon ka takkoroya haa wona bone on, wona e tembete o waɗa. Ha, moodi ko ɓe sahabaɓe laaɗo ɓuri foddude ɗum honno? Qawluhu, "Wala tasma'hu min ahadin yuhaddithu bihi." Wota heɗo ɗum ɗon, ani yewtugol ko yanno hakkunde maɓɓe e palje maɓɓe, ta heɗan ɗum ɗon hay gooto mo no wowla ɗum. "Fa innahu la yaslamu laka qalbuka in sami'ta." Ay, "La tastami'," wota heɗito, "lillazina yatakallamuna fil majalis." Heɗo dey, ɓe no wowla, ɓe sahabaɓe nelaɗo ko boni e nder joɗalle maɓɓe ɗen. Aw fi durusi ma ka darsuji, si tawi e nder darsuji ɗin ɓe wattoray toon, e sabatu ko sahabaɓe yenna ɓe, aw fi ayi majali, ma ka nokku wo nokku, si ko radio, wota heɗo few, si ko journal, wota janngu ɗum, si ko ka joɗano yewte, si tawi goɗɗo ari toon yiwugol sahabaɓe, si a wawi sa wata deƴƴingol immon jokka lawol ma, yaha. "Wala tahdur hadhihi al-majalisa," Wota tawe de ara joɗɗa e ɗin majlisiiji ka tawata sahaabaaɓe Nelaaɗo no yenne. Wala tastamirra fi samaiha, wota jokku, continue a heɗagol ɗin yewtereeji. Bal iqta'ha, accu kan taƴu ɗi, wabta'id anha, woɗɗitoɗaa ɗi. Li alla yadkhula shay'un qalbaka, fii wota goɗɗum naatu ka ɓernde ma. Fatahqida, on tumaati aña non, heɓa ngayngu e konnaagu, ala ashaabi rasulillahi, e ɓe wondiiɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wa tubghidahum, tikkanaaɓe, fatahlak, on tumaati halkoɗaa. Waɗi, si goɗɗo nande huunde sowno wo sowno, sowno, so a reenaaki ɗum waɗay haa o waawa so hooloto, o hoolo. Tawi no goɗɗo heɗike ko sahaabaaɓe yennete, ko ɓe huɗete, ko ɓe aybinte, haa on tigi, on ɓiyoy, ha, ndaaraale dow. Ka ore ndaaraale dow, haray haaju makko boni. Haray o halkike. Ndaaraale dow. Koni, yaya, woɓɓe yeetuma, ha, menen ɗo, ɓee ɗo fof, menen arɗo wol ɗo, men heɗoto. Menen arɗo ɗo, meɗen werni on tigi. Menen ɗo, men alaa wi'gol ko ɓee ɗo ko huunde kaari en, ɓee ɗo ko huunde kaari en, ɓee ɗo ko huunde kaari en. Yaaki an ko woni on taw ko honɗum? An ko a honɗum? Jooni, si tawi an hiɗa teddini Abu Bakri, e teddini Omar, e teddini Usman, goɗɗo ari yennoowo ɓe, haray an e on ɗon ko on gootum. Jooni, oo ɗoo ko arta wiya no teddin ma, no salminire juuɗe ɗiɗi, no okkore, no inna awa haray enen ko en gootum. Ya akhi, mo yawike Abu Bakr, yawike Omar, yawike neene men Aisha, yawike Hafsa, neene men Hafsa. Oo ɗoo ko teddinta en, ko honɗum woni nafoore ɗum? Enen e ɓen ɗon ko hombo ɓuri handude e teddungal? Mo yenni ɓen non fii on ko honɗum ko teddinanta en jaɓe ngal teddungal ɗon? Haray, maanaa mum haray, enen aray ɓeeɗa tedda e men goy. Sinaa ɗum taho ko ɓen min ɗoya teddinan, teddini gasi. Hay jooni, hay mawɓe men. Si goɗɗo ari jooni, goɗɗo arata, o yenna ben ma, o ara an, o mante, o waɗa muulu meele, jaɓanaa mo. Eyi, en jaɓataa ɗum few. Shi'aaɓe ko ɓe ɗaynay mawɓe men ɓen. Hakkunde men e maɓɓe no woɗɗondiri bu'dal mashriqayni, wano funnaange e hirnaange woɗɗondiri non. Ko non hakkunde men e ɓe Shi'aaɓe woɗɗondiri telen ka finde, telen ka diina. Few, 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 en yiidaa hay. Ko ɓe arto ɓe na. Menen men jaɓi Cheikh Ahmad Tidiane ko fenaande. Ko fenaande. Wi'ooɓe Imam Malik ko keefeero. Enen en wi ko on woni almaami men, ko on suɓiɗen yo madhab muɗum ka. Ɓe wi ko keefeero, wo ko waɗata luutiyankoyaagal. Alaa ko ɓe wowlaani ko. Fii honɗum? Fii o lanndaama o, ko honɗum annduɗaa e ɓe Shi'aaɓe? O wi ɓay ɓee ɗoo ko yennayɓe Abu Bakr, yenna Omar, yenna Uthman, yenna Aisha, yenna Hafsa. Fiɓɓe wonde Qur'aan no ɗuyti, wonde Qur'aana fenaano nder ton, no woodi ko wonnoo ton ko itta, no woodi ko alaano ton ko watta. O wi ɓee ɗoo tamo juula ɓaawo maɓɓe, juulataake ɓaawo maɓɓe few. Si ɓe hirsi, wota mo ñaama kadi few. Wota mo okka ɓe ɓiɗɗo muɗum few. Wota mo njomba rewɓe maɓɓe ɓen few. Ɗum ɗo o ñaawi, kanko Imam Malik. Ha. Alaa ko ɓe wowlaali o. Jooni noon ko ɓe wiyata ɗo jooni ɓe teddini mawɓe meɗen. Mawɓe ina menen ɗo ɓe no wondi e needi. Menen ɓee ɗo ɓe hollaali men wasere needi. Ɓe hollaali on wasere needi, ɓe holli sonnaaɓe Laaɗo ɓe wasere needi. Yumma meɗen Aisha, yumma men Hafsa daɗaali e juuɗe ɓe, wiyen ɓe ɓe hollaali en wasere needi. Ko wasere needi honde hewti nden ɗon? Ƴawɓe haa hewtoy Allah, wi Allah faljay. Ɓe no wondi e needi. Ayyu adabin hada? Ɓee ɗo ko jaasuɓe, ko ɓay tun on anndaa ɓe. Ya layta hara on anndino ɓe. Ko ɗum waɗi Alhaji Shu'ayb en, yo Allah yurm ɓe, yaafoo ɓe. Kamɓe hiɓe anndunoo ɓe, ɓe anndunoo Shi'a moƴƴi non. Ɓe maakayno menen ɓee ɗo wiyeteeɓe madrasa ma wahabiyankooɓe ɓe. Ɓee no ɓurani men Shi'a laabi wuluure. Ko waɗi ɓee Shi'aaɓe ɓee menen e ɓee ɗo ko ka daƴƴere men yeddondiri. Ɓee ɗo wahabiyankooɓe ko ka calɗi men yeddondiri. Men yaha haa men muutoyoo. Haa men ƴawoya men hewtoya ka meelel dow. Ɓeeɗa kadi jokka calum. Kono ɓeeɗa ko men, ko bindeeje ɗen, ko bindere ɓe ko feere. Hay nokku alaa ka men fotti. Ɗum ɓe maako miɗo jenti, na wonde makko goɗɗo go fillaniimi. Nde ñande ɓe maaki, ɓe ari, ɓe jogi mi ni balawal ngal ɗo, ɓe inni, "Hee." Ɓe inni, "Wallahi, wakkile, e aala hoye mon koy, kimpa hoye mon koy no weli. Kono on alaa falaaje taw, ko menen jogii falaaje ɗen." Ɓe waɗiri men wani mo awam, ɓe inni on accay ƴetton melenje mon ɗen no weli, sengon ka falaaje amen, ko ɗon soppata. Kono mawɓe go buy ɓe janngaa ɓen, Shi'a ɓen ɗayniriiɓe, argo waɗa muulu meeleyaagal, faamina kamɓe e maɓɓe ɓe alaa ka ɓe luutondiri, ma okkora ɓe goɗɗum. Annda si goɗɗo ƴetti okkoriima ɗo jooni, hay si wi'en o okkiima ɗo 1 milliard, coggu yo ƴettu ɓiɓɓe maa ɓen e sonnaaɓe maa ɓen e banndiraaɓe maa ɓen, fayɓe mon ɓen fof, ɓe waɗa ɓen ɗon tawa ko yennugol neene men Aisha, yennugol neene men Hafsa, yennugol Abubakar e Omar e Usman, tawa ko ɗum ɗon woni diina ɓen ɗon. Haray o janfike ma, a heɓaali goɗɗum. A heɓaali goɗɗum. Mawɓe meɗen sentuno ɓe haa ka burure wara mboddi. Inna mi yewtanike Abubakar Siddiq. Moodi ɓen ɗon e yennooɓe Abubakar, wi'ooɓe Abubakar Siddiq ko keefeero. Ɓee ɗo wonaa ɓe gootum. Mi torike Allah, yo Allah ittu fiira e ɓe Shi'aaɓe. Yo Allah ittu doole maɓɓe ɗen fof. Yo Allah wurtu ko ɓuri ɓe doole e hoore maɓɓe, ɓe heɓa ko ɓe hilno, ɓe terto ɓiɓɓe julɓe ɓen, ɓiɓɓe julɓe ɓen heɓa findeeji muɗum selluɗi, wona e hoore ɓuttu e hoore teddungal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Eɗo lanndi wo jooni, wo ko ɓaawo ɓe du'anike, walla waɗan ɓe wakko ɓe yelani en kon. Wo ko gorko mo jombi sonnaaɓe ɗiɗo. Sonnaajo arano on, mo mari ɓiɓɓe njowo worɓe. Sonnaajo ɗimmo on, mo mari jiwɓe ɗiɗo. Jooni noon lanndal ngal honto woni? Enen, oo ɗoo gorko, o ndaaray embere ɓiɓɓe ɓen, nde himo sennda dépense on hakkunde sonnaaɓe ɓen ɗiɗo. Kaa to hinay jooni o sonnaajo ɗaa e o sonnaajo ɗaa, ara jooni ɗoo ɗoo, 100 000, oɗa 100 000. Oɗa no mari ɓiɓɓe worɓe njowo, oɗa no mari jiwɓe ɗiɗo. Ka senndugol dépense, ko sonnaaɓe ɓen senndante, kaa ko ñaamooɓe ɓen senndante? Taban ko ñaamooɓe ɓen senndante. Si tawii ko huunde hertonde sonnaaɓe ɓen fii soodangol ɓe completji, maa soodangol ɓe nebbam, ko concerne sonnaaɓe ɓen kon, ɓalli maɓɓe ɗin, ɗum ɗon ko yo fonnu. Ɗon ko embere sonnaaɓe ɓen. Kono ko yowondiri e dépense, hiraande nden e coƴƴa on e bireedi on e saabunde nden e ko waytata ɗum ɗon, ɗum ɗon ko embere ɓiɓɓe ɓen ndaarete. Ɗon ko limoore ɓiɓɓe ɓen ndaarete. Masalan, jooni oɗa heɓay kilo 5, ɗa oɗa ko kilo 2. Wa halumma jarra, ko non woni ko haani, ko non woni nunɗal ngal. Ɗo non, wattanen fondo, wallahi. Enen ɓe worɓe, hara ko jogiiɓe defte goy. Telen ka nunɗugol ka sonnaaɓe meɗen, e buy e meɗen ɗon hiɗen sengini ɗon moƴƴi non. Ɗon hiɗen sengini ɗon kulol Allah ngol no fanɗi ɗon haa feƴƴiti. Wattanen fondo dey. O wi'i kadi, ene oɗo gorko fayin ko gorko gooto ko jokkaa ɗo. O gorko no daganii mo nde o toŋanta goɗɗo e ɓee sonnaaɓe ɗo ƴettugol reedu, ɓay oya no muyninde. Ɗimmo on no muyninde, ɓay oya no muyninde, an hay si a alaa e muyninde kono waɗen protection hara ɓiɗɗo heɓaaki. Daganaaki mo ɗum. Tooñugol non, dokkal Allah ngal ta ukkito e muɗum few. Fii oya no muyninde, si oya fewndiiɗo sowagol, wota gorko on añan on ɗon sowagol, sinaa ɗum haray o tooñii. Lannda kadi fayin ari, oɗo gorko o newnani sonnaajo arano on yo o njulo, kono o toŋani sonnaajo ene, ɗum ɗon ko konta, ko e anngal nunɗal non hakkunde sonnaaɓe ɓen ɗiɗo. Oya yo newnane yo kañum yo yeeyu, oya wi'e an a yeeyataa. Ko tooñe, ko anngal nunɗal, ko imma o wi'a ɓe fof ɓe yeeyataa. Ɗum moƴƴi. Wallahi ko ɗum moƴƴi. On tigi wakkiloto non koy. Han? Sa wi a nokkataa ɗa, a nokkataa ɗa, awa hino ɗo ka nokkataa ɗo. Kono si tawi a nokkataa ɗa, a nokkataa ɗa, a nokkataa ɗo, haray woni kata on o nokkoto yaha. Ko imma on tigi toŋana ɓe fop yeeyugol ngol, ma o newnana ɓe fop. Si naa ɗum haray o tooñi, so o acci oɗa yo heɓu, oɗa kañum heɓata. Ɗum haray ko tooñe de. O wi ɗo kadi no o windiri noon kanko. Wo si tawi yeddondira ari hakkunde kamɓe ɗon siinirɓe ɓen. O wi ko ɓuri ɗuuɗude kon. Gorko on, hani on yandi oɗo gorko no nandi sey ko yette sojo ni. O wi ko heewi kon si tawi kamɓe sonnaaɓe ɓen ɗo ɓe haɓi, gorko on ko daranto ko sonnaajo arano on. O wiyana ɗimmo on, si tawi a teddinaali oɗo sonnaajo arano, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen, wurin wota yeebu tammaaɗa fii wonugol ɗo, sabuna ɗo a wonata ɗo hoore ɓuttu. Min ko teddinoowo oɗo wonantammi ɗo. On anndi ka dewgal, alaa wi'ugol ko oɗo sonnaajo woni arano, ko oɗo woni sakkitiiɗo. Ka haqqeeji no fota ter. Alaa wi'ugol o kadi ko towa tippa, oɗo ko haɓɓanaaɗo. Maanaa towa tippa mo ƴettuɗaa hara ko jiwo. Ko an e makko fuɗɗori dewgal. E mo tawata jiidike haa honki ka goɗɗo, a njombitii on, kamɓe ɗiɗo ka ɓeyngu, hiɓe fota ter. Sa waɗani oɗa 10, ko waɗani oɗa 10. Alaa wi'ugol ko oɗo woni mawɗo on, ko oɗa woni tosoko on. Alaa toon few. Te kadi so on tigi nun ñaaway, on anndi Allah subhanahu wa ta'ala no yamiri en wonde si en ñaaway hakkunde yimɓe, yo ñaawir no nunɗiri. Ta en sikku wi'ugol ñaawugol ngol ko be hara ka justice, ko be hara ko daragol ka ka ɗuma, ka baruwal, awa daro e procureur on araɗa, e honno wiyete avocat ɓe jooɗoɗa, a wi'e yo ɗumanni e juge on aroya no ɓorni blouse wi muɗum, ko ɗum tun woni ñaawoore. Kala ka wiɗa, an a jogaaki goonga. An, ko an woni tooñaaɗo on, a ñaawi. Si ko ɓiɓɓe ma ɗiɗo haɓi, a wi, "Oɗo an ko an tooñi." A ñaawi, ɗo ndaarete ko mo wiɗa no tooñi. Est-ce que a bambanaali mo? Ani a bambanaali oya? A tooñaali mo wiɗa kanko tooñi? Si ko sonnaaɓe ma ɓen kadi ko wano non. Kala wo ka arɗa wiɗa oɗo jogaaki goonga, oɗo ko kanko tooñi, haray a woni ñaawi. Si tawi a waɗi ɗum tawi koye hoore mbeleeɗe, e hoore faale, ɓay oɗa no ɓuran ma, ɓay oɗa ko ɓiɗɗo baata, wallahi, a daroy toon fof Allah hersini wirte ɗon, ina o, ko o no mununɗa. Ko ñaawɗa kon fof walli. Allah ñaawa noon hakkunde moɗon. Ahkamul hakimin. O jonta jon goonga kan goonga mum. Nde ñande mo wannoɗa baata on jonnutuɗa mo, o mara goonga. Tooñuɗa oɗa, hayya, dari tun, ya sonja o, ya ɗumanni o, ya waɗi ni, ya wattitiri ni. Nde ñande on hersay, sabu nano gasa baraji mon an baatajo on, ko ɓuri ɗuuɗude kon tawa ko etoɗen wota yang ma awa. Si tawi o welatama, beru mo. Kono sa jogike sonnaajo on ɗon, a ɓurni siina makko e hoore makko. A ɗali mo haqqeeji makko ɗin. Ɓay, kanko alaa ka wullito, no gasa ɓen makko en maayino. No gasa yiɓe ɗo kono ɓe Fuuta. Ɓe ko ɗumane ɓe na wonu ton, alaa ka, alaa doga ka are. Fii tanƴinagol tun jooni ko waɗɗaama o, alaa ka o yaha. Wallahi, wota sikku Allah acciray ɗum non. Imma o yoɓe ɗum ka aduna ga, an e siina makko. Heɓon défaite ji, heɓon tampere, heɓon sonja. No yaha haa ƴawoya, cippo kadi haa mema ka leydi. Ma ɗum ka laakhara kam, wallahi, Allah o yottanto tooñaaɗo. Watteren fondo moƴƴi dey, ƴettugol buy no newna haa hewta nayo, kono ko si on tigi nun ɗay. Allah, "Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum." No jeya e ko mi ɓuri en hulande, enen worɓe ɓen, o zamanu men ɗo fewndo ɗo, ko mi ɓuri en hulande kon, ko telen ka ɓurdindingol hakkunde sonnaaɓe. Si feƴƴi ka shirku, ko ɗum ɗo ɓuri hulɓinaade. Ko waɗi mo sikkuɗa non, mo sikkuɗa non oɗo laawoyke, telen ɗon. Sa andi ko woni nder ton, a inna, "A'udhu billahi minash shaitani rajim." Wallahi, sonna ɓen no sonji moƴƴi non telen ɗon. Ko goonga, no ara e piiji goo, tawa ko sonna ɓen provokata. Ko kamɓe watta. O heewi sonnaaɓe goo ko ɓe komooɓe, au lieu ɓe siinugol siina maɓɓe, ko ɓe siinu moodi maɓɓe. Kono ɗum ɗon fof newnantaama, ya ɓurdi ndin ma ya tooñu. No annda dokkal Allah ngal ko okki ɓe, ɓiɓɓe Adama ɓen kan no ɓurdi. Woɓɓe o ɓurna ɓe ka ŋari, woɓɓe ka dar, ka jikku, woɓɓe ɗum ɗa, woɓɓe ɗum ɗa. Sonna ɓen ɗiɗo no fotta ka fuɗɗi, ka alif, haa ka fuu hiɓe fota. Kono anndu wona sonnaajo o moƴƴini hoore mum ɗon go'o taw. Laɗo maaki si a añi mo jikku goo, a tawa jikku goo no moƴƴi. Alaa timmuɗo. Wattanayile hulen Allah moƴƴi non e nde ɓeynguure meɗen. Annden do, ha, Allah jarriboto en goy. Nelaaɗo arno tawi goɗɗo no piya jeyaaɗo muɗum, piya mo moƴƴi non. O wi, "Hey, Allah no waawu ma ɓuri ko waawuɗaa o kon." O yeƴƴito tawi no Nelaaɗo. Allah no waawi en ɓuri ko waawde e sonnaaɓe men kon. Wattanen fondo muraadu moƴƴude, en torike Allah yo Allah moƴƴin galleeji ɗin, moƴƴina ɓeynguureeji men ɗin, waɗana en barke e geɗal men ɓen, waɗa en hulooɓe Allah, hulooɓe haqqe, jonnitooɓe jon haqqeeji ɗin, haqqeeji ɗin fof. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.